بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، أيها الإخوة المؤمنون، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أرأي يأتي الله جل جلاله وعز كماله إن جلين إلى المقام صلى الله عليه وآله وسلم مسلمين وسلمين عنه إسلام وحمده. أرأي يهدين جو كتاب دين درسان دمائن يودو سلسلة مائن مفوق دين سلسلة من هم الشيعة الرافضة من كتبهم الموثوقة. Sen yeggi tali en hebi jonde aranere mun de wiuno den hum qawmun in urifu turiku wa in turiku afsadu. En andi rafida si julbe ben etike haabe andama yimbe ben fami hadiga mabbe on haray be lorrata yimbe ben ko adi andugol be yoni ko tertorobe dum hebuno den jonde aranere den jonde men dimmere den dettu den i'tirafu rafida wa iftikharuhum bi tasmiyatihim bi rafida bayne tawno rafida on yakkini be tanini fi mabbe haabe wadi iftirabe fefini ko be bumira dum be wi kambe ko be rafida ibe weltori dum ko kambe sali mere ko kambe woni jabuga gonga en yiwno dum hakkune mabbe karamo ko mabbe o wiyeteedo Muhammad Baqir al-Majlisi en yiwno dum ka defter makko Biharul Anwar en yiwno ko labe mudum ko talbisata tadlisata de jogi jonde men tammere den jodi den wiuden unwano on wondema rafida ko be yimbe be tawata be fotta e julbe ben hay nokku wadi rafida la yajtami'una ma ahli sunna fi ilahin wala nabi be fotta e julbe heddi ben fof ka jewmi ka jeyido be fotta e julbe ben fof ka annabaajo nelaado famin babbi talibe fotta kadi kalontido nelaado nge mofte mabbe den baawnde be fejjini ara wiuden si dido tati yimbe sertidi haray debe fottu nokku ko haray satta modja ko dun si yiuden hankin den don jonde hande jonde men nabi ranen ko wonde hikko de don bi awnillahi ta'ala wa bi tawfiqihi woni ko qawlu rafida bi tahrif alquran alkarim kon woni ko subani den do yawtere ka yawtudu galle nge odo suka arrafidi aljonfo wi on neddo rafida yan kejo jeyaabe jonfo ko bayri o ari talbisatuji jikko ko be andira ko be moynina ari boltugol dum e hore karamo ko be ben e sahabaabe ben yawagol sahabaabe ben yennabe huudabe jaatinabe wondude be ngure nelaado ne sallallahu alayhi wa alihi wa sallam hanki ngi har ko aymatu ahbi mana immatu almadahib alarba o yananno kono yiwno ko ko honto woni ko be natirana kambe rafida ko dun si tawi rafida en faala e julbe ben faamu rafida gondinande alquranare ne jogi den do nde wonde jangude rewiden joomi meden ko be jogoride ko tuqiya na aqida wa na iman dum en ara yugol dum ka defte mabbe nde tawno silsila on ko man humu rafida min kutubihim almawthuqa en yi ay do ka defte mabbe ko be wi ko nde alquranare ne jogi den do ko dun si yiwden hankin be hawta e meden hay nokku si en hawta joomi en hawta nelaado en hawta qur'an en hawta khalifa ara ala ko hawtu den mabbe idan rafida jaba alquran alkarim ne joomi men tippini den e dow nelaado on be accido be jaba den no timmi ko dum do woni ko faltete jangude lando den rafida jomo jomfo ko dum o wi e dum ara ya sappina nay mo ka defte mabbe tentinda docteur en wiyete min hajul baraa fi sharh nahjul balagha nde do ko sharh nahjul balagha ne gandi nahjul balagha ne jaa docteur fe findande baka e ali ibn abi talib ibn khutbaji ko ngudi di tawata ina woddo ngire makko modja ko adi mogu nenon hakkunde mun e fejjinde ali dubi din no woddi modja be yi dali be wuri dali few ko dun si tawi nahjul balagha ko jeyande defte fenande fefina yewtereji mudum bakay ali ibn abi talib talbisan ala al umma jonno o sharhu do nedo deftere wiyetene nahjul balagha wa inni sharhu an min hajul baraa fi sharh nahjul balagha himo wiye habibul khu'i o do wiyete habibul khu'i himo tabin tinni ka deftere makko do wondema alqur'ana nene wonde jangude do ne timma ko duyi tiide ne tabita ibe tabin tinni dum ka deftere mabbe kambe rafida on mawbe den fu tenti arambe men ko adi yimbe jokkube lawol ko be nyaawirte ko defte lawol ngol kambe ko be majata do be jodo be famina be woni yeddude bay fecci fecci jungo fecci hakkil ko be yeddata ko ngalana fore ko woni ka defte mabbe kon woni ko taskete o wadi ko defte den e windube defte den be jokki daragol do yeddara be nako nafata e fus idan e yi ay e kongudi mabbe kambe wuri da be ben hala ko yennanu jangen kadi ka defte mabbe yi en ko hondum kambe rafida be wi e nedo alquranare ko dun se yi rafida joga pullo futa ino famina no wawi firde alquranul karim way nay mo jangude alquran mo firande yimbe ben hada talbisun ala al umma wa tadlis ko honno firtirta hunde de agondina hunde de holaki ko honno sharhirta dum ko honno firtirta dum shay'un ta'taqiduhu kufran wa ta'taqiduhu bimaana batilan hita tibi ko mere wana hay hunde udditana dum kadi dudal wi yare mi firtana on rafida no jogi ko ko wi'ete tuqiya hulbinino sina dum be gondina en yewti kadi wi'den ye sendi de hakkunde shi'a e hakkunde rafida shi'a ko ben woni zaidiyya shi'a zaidiyya no ka rafida as-sabaiyya ko be kufa be heferdi naybe mi sikke yeggi tali nyande ko ngol ibrahima mo dalemo nyande o wi'uno kala kala sikkitido wonde ma abubakar e umar siko heferabe ko kefero hay siko jeyado shi'a al-bakriya en andi to ko ngol tayno muhammad boy hujjatul islam mabbe no yeddi dum dembalde don tigiri tigiri o wi alaka defte rafida fab wi'uda wonde ma umar abubakar e umar ko heferabe fi baadu ngala do rew tayno o wadano wi hay siko shi'a jo yeddi dum o yaltay islam mabbe on hawti dir dembe be de ki fewno don en fami
jonnon do kadi en jangay do ka defte mabbe ka alkafilil kulaini ya ngara yugol damangal ngal juutay seeda ka qur'ana do sabu de yidi yobe terto de alqur'ana ne de be gondina be addana e qur'ana mo be jogi on bay be wi be jogi mushaf fatima hibe jogi sahifatu ali ne nyande ngen nan do rafidajo mo jonfon no wi'a ali no mari sahifa tuluha 70 zira bi zira'i rasulillah en nan maka woy mo jogi sahifa derol di mana deftere de tawata hino e der mayre hay nyaawore bullasi tufi goddo kon do nyaawore ne wo ko sogore chapande je di sogone nelado deftere den betti dum do ko khuraba dum hayna hersini fillagol bay dum wata yide dum joni non haray do ko wonden deftude hande nyinnugol to rafida fiba alqur'ana ledo no timmi ibe wi kadi ledo wana deftere mabbe ni ko deftere nasiba bal analay horebe mabbe mo amma mun hino wi ayo ali addam be qur'ana mabbe on non yoko yali addam be qur'ana on be ala qur'ana ka dow leydi do fer do ko qur'ana nasiba be woni julirde ko qur'ana nasiba be woni wajorde yo wallu be hendo non qur'ana mabbe on mi do jibi rafida ko no wi'ata be maybe mabbe atto de ngarde ko hondum be maaji ala ko be maybe mabbe fo atto nende be woni wi'ata ar arde ben ko hondum maayi ko islam ka ko kufru ka ko hondum kay be maayi bila kitab non do dum wat hondum wi'ete ko tobbere mo lande rafida be minde do almuhim ko falete den wadude ko bannugol defte mabbe den kambe rafida defteng e wotere wi'den ko manhumur rafida min kutubihim almawthuqa en dettay don dedo min hajul balaa fi sharhi nahjul balaagha ne habibul khu'i windi naren ka juzudi mo makko sen wadalol temeddi di sappo e jeego sen jangi ha en gayni ko odo wi'i ko lando de rafidi jomo jomfo o si mo andi fi de deftere awa si o anda o walle o yiande si tawi mo andi ko jangado kon no ton hi o yi hi bawdum ko dum mari ko jabo odo habibul khu'i e ko wi'do ko egge o tabintinni do ko li anna hadal kitabin maraji'ir rafida ko hotete de mum si dum gasi fi wata be yeddu be metta yite bay ko jikku mabbe ardinen kongudi karamo ko be mabbe muammamuna habbe metelli joddinaka jannete wajete jeabe ka hausat ka hausadi ka dude mabbe jannete wonto yaltube ton ben nanen ben kadi ko wawlata kon dare si ko wedo ko wi ka defte mun kon e ko ben don wi kon si woni gotu fera fidabe kamen ga yeto en si dum do ko gonga e si ko fenade hay gasi en fami hay en jangay taw e darsu on wiude qawlu rafida woni jande men nabire nen bi tahrif alqur'ani alkarim rafida jaba alqur'ana mo jogi den do on ko qur'ana sellu be jaba be jabi himo duiti hina je fibiri himo duiti yugal inna lafdhata ahli muhammadin wa ahli aliyin wa usqitat min alqur'ani alkarim wa abu bakr siddiq de muli alqur'an e zaman usman ibn affan de muliti alqur'an wa hakune be do dido be wallidiri habi yaltini der ton kala ka ali muhammadin wawla e kala ka ali aliyin wawla be montidum wosi tawno wana duitugol alqur'ana on harayno waccore mabbe ardin golbe no der qur'an wo ko ardin golbe e janta golbe wacca golbe gol waccu golbe gol foppuno monta ka der qur'ana mo abubakir siddiq muli e mo usman ibn affan muli o ko ngandi jam abubakir wayi jam usman jam abubakir kana jam alqur'an alkarim wahdahu fi mushaf jam usman kana jam'an ala kalimatin wahidatin fil qira'a ko dum don wonno ko sendibe ala kulli be wiide do mobande fawde sella wo odo wiete habibul khu'i kamin hadul baraa fi sharhi nahjil balagha ta mujalladu dim mo sengo derol temedire sapo e jeego sengo leedamal al mukhtarul awwal o wiina jaa ko suba ko faala faaminde rafidabe ben kadina mabbe wonde ma inna lafdhata ali muhammadin kongol ali muhammad ko ay konka qur'ana fu wa ali aliin ko ay konka qur'ana fu usqitat ittama min al qur'ani ala ton harino ton aw qur'ana no duita wadi rafida don ko sendinirde bayna tahrifi wan nasxi be sendinirani dum jono ngen jangay kongudi e habibul khu'i din ka min hajul baraa o wi ka sengo deral temedi de sapo e jeego wo wa fi safati o wi si wosi rafida nari andi jon ko mukhtarul awwal do ko kambe on be woni yewtude hakkunde mabbe kambe mawbe ben ko wadi dum do qur'ana no duiti rafida susata wo wulande dum amma mabbe on ka tumbata ko si wana bawo do bay joni reso sosi on yaaji kono hari ko jangobe ka hausaji ben yahobe ha towa ben sawde te dum wi e kadi naka woni wo wawlete kono joni bay reso didi duudi hala wingi duudi wowu gongol duudi be watti joni senyinde hari fatay tun kaberde be marita kono joni ci fatino surtude yalta e yi o inni wo kanko habibul khu'i wa ala sabili misal wo si be yehi ka suratu safat ka joni me wi da e qur'anare ne jogi den den ko waqifuhum innahum mas'ulun malakum la tanasarun bal humul yawma mustaslimun ko dum do qur'ana mo jogi den habibul khu'i wi ko wonno kon ka qur'ana tippi do on fewdo ne laa harana mo abubakir e usman mo bi on wo waqifuhum ko darnebe innahum mas'ulun fi wilayati ali wo dum don abubakir e usman monti wo malakum la tanasarun o yi un wanu on ko inna lafdhata ali muhammadin wa ali ali usqitat min alquran wo kambe ko be faami waqifuhum innahum mas'ulun ko fi wilayati ali yimbe be landi do ide darnga wo abubakir e usman monti dum ditti be jaba qur'ana no timmi woni go en falte rafidi jomo jomfo yo batto sonna hore do jabo dum do
yo mawɓe ɓen kadi kamin faamu ko ɓe woni arde bako toon ɗaɓɓa juulirɗe ɗaɓɓa école ji inna janna nayi en mbiɓɓe ɓen jannayi rewɓe ɓen ɓeɓe bonna jikkuji yimɓe ɓen o wii nelaɗo walaw taqawwala alayna bad al aqawili la akhadna minhu bil yamin summa la kata'na minhu watin ɗiɗo ɗiɗi yonali ko haɗata qur'ana ɗoyte ɓeyde joni min ɗetti renugol naɓe wi renaka no ɗoytede sahi o wi kanko habibul khu'i wowa fi nisa so yeyi ka suratu nisa wo a taway toon kadi qur'ana no ɗoyti wo qawluhu taala ka joomi min wi am yahsuduna annasa ala ma atahum llahu min fadlihi faqad atayna ala ibrahim wa ala kanko ko wiɗo waqad atayna ala ibrahim alkitaba ɗum woni ka qur'ana waaliɗo wo ko woni toon ka tippinone wo faqad atayna ala ibrahim wa ala muhammadin alkitaba walhikmata wa atainahum mulkan adima andi o inni wo inna lafdata ali muhammadin wa ali aliyin usqitat woɗo kadi hari ali muhammadin no ɗo wo ɗum ɗon kadi aboubacry e ousmane montiɗu nokkel ɗiɗi tan ka suratu nisa e woni ɗo wowa fi zumar wo sa yeehi ka suratu zumar a taway ɗon wo no woodi ko itta toon wo joomi men ko wi fa imma nadhahabanna bika fa inna minhum muntakimun ko ɗum joomi men wi awnuriyannaka alladi wa'adnahum fa inna alayhim muqtadirun fastamsik billadi uhiya ilayka kono wo ko woni ɗon wo fa imma nadhahabanna bika fa inna minhum muntakimuna bi aliyi ibni abi talibin wo ko ɗum wonno ka qur'an wo aboubacry e ousmane ari monti ɗum ɗon kadi ko tahta unwan habibul khu'i wi inna lafdata ali muhammadin wa ali aliyin usqitat min alquran o yiɗo kadi wo harino ɗo bi ali ibni abi talibin monta oɗo habibul khu'i kaman min hajul baraa o wi rawa hadihi riwaya attabarsi himo ɗentini an jabiri ibni abdillahi nil ansari ka deftere makko faslul khitab fi ithbati tahrifi kitabi rabbil arbab o wiyeteɗe nuru tabarsi o gandiɗo unwanu on hino laaɓi o wi ko nde faslul khitab ko konngol laaɓugol ka rafida fi ithbati tahrifi kitabi rabbil arbab wo o faala hollude tabitugol waylitagol jiiɓagol deftere allahu subahanahu wa taala ne mbawo nelaɗo on deftere no winni kon fof ko ɗum ɗon tum o tabintinni ton rafida no wawi ɗettude nde inna firta e fewnira nde yimɓe ɓen ɓe fiɗi ko jiiɓinde kono kullo fouta rafida jo arata ɗo wiya yarfirana en qur'an e mum baka ko firata ko adi o gonɗina qur'ana taw asla himo jaaɓi hinde ɗoyta o yi o ali muhammadin e ali aliin fof no yaltina nder ton tayib wowa fi taha habibul khu'i wi ka suratu taha wo sa yeehi ndaare moƴƴe de penale ɗe ɓe moƴƴinta de wo joomi men wi walaqad ahidna ila adama min qablu fa nasiya enen jangguɗe walam najid lahu azman wo ko woni ka alqur'anare tigui nde ali ibne abi talibin jogui nde nde naneten ɗo rafidajo noddo e joni yo ali addune yo ali addune noon jila ali jila ɗum hande nde hettaki yo ali addune wonɓe mayide ɓe hendaki de wonno waɗoyta ndare ndey wo ko joomi men wi e suratu taha ka deftere mabɓe kamɓe nde yiyaka nden ha hande ko nde ɗo ɓe ne julirde koy ɓe ala ɓe wona gonga wo joomi men koy walaqad ahidna ila adama min qablu kalimatin fi muhammadin wa aliyin wa fatima walhasan walhusain wa tisati min dhurriyati lhusain fa nasiya walam najid lahu azman wo ko ɗum ɗo woni ka qur'anare nde ali joganiɓe nde ɓeno wawi tuninde ali ñande dargal hakkude ali ibne abi talibin e alhusain ibnu ali e rafida hiɓe e naba'un adim saabu toña ɗe no ɓurti ɓe tooñiɓe ha ko ɓurti ndare wo ɗum ɗo fo joomi men aɗo dino e nelaɗo nelaɗo le wowlali fi ɗum awa ɓe tunini hay nelaɗo o yi oɗo habibul khu'i wi ka min hajul baraa wo rawahu aidan fil kafi alkulayni no addi o riwaya ka kafi ani sadiq wo illa anna fi akhirihi wono sakkitorde makko wal a'immatu min dhurriyatihim wo joomi men wiɗi yo ɓen men adama andi tu almamiɓe ɓen koye dhurriyatu ali on wonata wo badal qawlihi wa tis'atu thumma qala hakada wallahu nazalat ala muhammadin wo sadiq wi wallahi kono ɓe jangiri ɗo ni jantagol ali e ɓiɓɓe mum ɓen koni aya on tipporno e dow nelaɗo awa honto ɗum woni aboubacry e ousmane monti ɗum jiiɓidiri awale awale miɗo jiɓi ko honno rafida jaɓirta aboubacry e oumar e ousmane koɓe heeferaɓe ɓe siɓa ɗum hino laaɓani ɓene ko ɓen ɗiɗo mooɓi alqur'ana nde jogui ɗen ɗo nde hiɓe jangude nden kadi ɓe juulira ko kefeero mooɓi jonni ɓe ɓeno piyoniri ɓeno piyoniri sina ɗum sa fiɓi kaari ko kefeero ta heɓo haaju ko yiwre makko e dina yoɓe wallinani en nde qur'anare ɓe tertode few na jangugol wona juulirgol wona dallinorgol yoɓe addani en moussafatima on e sahifatu ali non e sahifatu sajjada on ɓe addana en e deftere nde ali mari nden ɓe holla ɗum ɓe jogoro ɗum ɓe rewira ɗum joomi maɓɓe ɓe accana en qur'anare nde jaɓuɗen enen no timmi nden ɓe rewiri nde joomi maɓɓe koɓe fiɓi timma ɓe fiyoniri en yiɗi rafidajo ngol jon fo on yo ar jaabo habibul khu'i e ɗiɗo konnguɗi makko e kulayni e ɗiɗo konnguɗi makko ka alkaafi ɓayɗo wona fi miijagol kan wondema ɗum ɗo wona sina ɗum o irta e suudu ndum har ko sibas man on o ɓori o liɓay ndu few oro habibul khu'i wi wa fi najumi qawluhu taala wo hinde ɗoyti kadi ka suratu najum wo ka joomi mi wiiɗa wa awha ila abdihi naare moƴƴe de fi aliyin laylatal miraji ma awha allahu akbar
habibul khu'i wono tipporno o gandi wo inna lafdata ali muhammadin wa ali aliyin usqitat min alquran ka wo ko ari kanaju jomme wi wa auha ila abdihi yani ko jogi den ko auha ila abdihi ma auha ma kadabal fuadu mara wo dono wa auha ka defter mabbe kambe ma auha ila abdihi fi aliyin o watti don kadi laylatal mi'raj ma auha wo dum do kadi abubakar usman monti ka qur'ana yaltinito awari le deddi no ha dum montati montama bay ko nengo juli ray no ko nengo jogi ha o feddi no ko nengo acci kufa aywa e yi majjara rafida ne ga rafida e ko yerko deddi a wobe surri yo karmo ko ben immo wawla fi be julbe ben anda be sinaru be majjina yimbe ben hore mere nare modde di wo fi ayatul kursi nare modda aya burdo mawlude ne qur'an alal itlaq ayatul kursi ko don kadi be nadi jiboldu wo al wo jomi men ko bi ayatul kursi allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ardi en ko do haadu den andude wo be beedi ka deftere mabbe de ali jogi den wa ma tahta thara kanko ni alimul ghaibi wash shahadati huwar rahmanur rahim man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi idnihi era bi dum don hersini hay jangugol sina sifani na kelul kufri la yakunu kafiran dum do ko aynul kufru billahi jalla wa ala qul sima ahmad be maki ma ala rafida lil islam imam bukhari be maki ar rafida wal jahmiya wal yahud wan nasara sawa fotaker dum don hulbini si tawi yahud wadi tahrif tawrat nasara wadi tahrif injil rafida ari wi alquran muharraf har ko nusendi be haybus e yi kambe hebe beedi wo wama tahta sara alimul ghaibi wash shahadati huwar rahmanur rahim non man dal ladhi yashfa'u indahu illa bi idnihi ari kama be kambe yo be yaltina ni en be defteri yenne e yi joni goddo mabbe no nodda do ali yo aduna yo ali no aduna andi no way ko be jofidi ha hebe yi habbi o do honno khalifatu zaman sardar samara be ay do nyande o be noddo be no yo yaltu non gila dubi wulure ko fay nyande wo yo yaltu non ene o si o yalti fe wundo do kon ngo gayna ta haramu wuri hay fu haramu wuri go yalti hay fu so gayta hay gayni no fu na no fi be no jofi di hakki neddo ayna go hunde dubi wulure de yani han ino nodda le no habbi le no nyande o tamaw do sembi buri hakki Allahu akbar ko on non be nata wajil farajahu wajil farajahu do ngandi ko no buri yumirde ka o soki don ka ka capital rafida woni sardar ka ka capital mabbe tigiri ko honnum be wiata do wajil farajahu ko honnum on huliti yalti do wadaay mo kaka mabbe e ko ala der ton woni wajil farajahu ala to sakko yu ajjalu lahu farajahu ala to si mo tonno hanno yalti no wodi yube mo rahamakallah hanno wodi no ko ala ton ko no wajil farajahu e joni hara o ko hakkunde aybe mum ka wonno don sardabo tumbino hara non wi'e ko dum hula hayse ko dum hanudo ardade aduna fo suudor tani yimbe be e ayawta fi mahdi mo mabbe tu beida jasinde hakkille mabbe de si tawi o ko nabo leydi ni ardo aduna o hula tamay do suudoro ni si tawi le ko hanudo yaltude ka woni don alaka be mari dole buri don e der aduna ko dum o suudoto don benna ajil farajahum mal ladhi dayqa alayhi fihi bal innahu ghaibun ghayru mawjud on go jibina noka on wala ko iftira kadib sina biyo be yaltimo ala ka hebata yolde de buri do ala en fami e yido be beedi ayatul kursi on kadi ka yo mawbe fuuta ben famu ko be woni arde toro tumbere leydi soda leydi darna ecole darna julirde ko dum do be neirta jangobe ton ben goy ko dum do be jannata bibbe ben goy yo be andu ko be woni arde ton ko rafida tabaiya wa nashi azaydiya woni ton goy shi azaydiya yannata sahaba kon waddi zaid ibn ali era e matta o honno era rafida kon waddi be nafi hudugo la wakile umar bay zaidiya hudata ben don kono si den si a hudata ben ko rafida hudata ben en fami wa fil ahzab rafida jo wi habibul khu'i kaman ha min hajul baraa fi sharh nahjul balagha o wi suratul ahzab wo si de yehi ton o ngandi mo wadi dum do tahtal mukhtaril awwal bi mana ko faala be faminde ko o wonde wolande do wo ka suratul ahzab wi wa kama allahul mu'minina alqitala wa bi ali ibn abi talib wa kana allah qawiyan aziza hi ali bi sikado kadi andi sengo lay unwa inna lafdata ali muhammadin wa ali aliyin usqitat min alquranil karim o yi wo jomi men ko wi ka mabbe kambe den deftere be yaltinan ende yi ende yo rafidajo mo jom fon wallu en hendo den de deftere kadum wendi e yali de ngene enen de jogi den de fawno renti dum ala der ton kambe nodditi be ben yobe ari ko wadi annaqilu anil asli mutalabun bidalil yobe add wo jomi men ngene ko wi wa kafa allahul mu'minina alqital wa kana allah qawiyan aziza wo ko jomi men wiuno wa kafa allahul mu'minina alqital bi ali ibn abi talib wa kana allah qawiyan aziza on yido kadi be wadi tahriful qur'an kono do ko kongudi di be alaka dum windi si be yeddi mo jonfo yo arada na den deftere yen e yi be do aye je yi suratu safat o jantike suratu nisa o jantike suratu zumar o jantike suratu taha o jantike suratu najmi o jantike ka ayatul kursi o jantike suratul ahzab o jantike o wi de do fa ali muhammadin e ali ali no jantano der ton ko abubakar e usman monti itti joni den teedo be kambe rafida fo tentini o mo jonfo rafidi al jonfo wi hada yo ari o andana julbe be de deftere o holla be ne de ka dum go windi do honto ne woni bay non de ala ko dum arete yiwugol
wonde marafida wola woni ko alaabi mana hibe yastaduna fil ma'il kadir hibe dabude liddi e ndiyam wudduda kono yirtaadi do hibe wañude liddi e ndiyam wudduda ala na bore jon non do ko dum do woni aqidatu rafida ayyuhal muslimun rafida ko be fibi wonde ma alqur'ana renen ko ni muharraf zida fihi wa nuqisa fihi wa buddila wa hurifa fi sella e mayre fodun sen nana joni hibe wi'a yonde ar sellu ne ndey yo ar nene jogi den do sella sede mudum hedi to de rafida wuri dabbe o ngandi be do ko fetti be ni joni hedi to de wuru be ko woni wawlude ko fi haqqi alquranul karim fi yobe de allah bande bismillah ta'ala hab ya ali irji' bi qur'anik nahnu ash-shi'a qur'anuna qur'anun nawasil qira'atuna qira'atun nawasil alquranul karim سقط منه قرآن كثير عندما سقط منه قرآن كثير لا ينفي كون المتبقي قرآن بعد الأسقاطات التي سقطت من القرآن الكريم فيها كثير من البشارات بعد قراءتنا قراءة ناصبية ليست قراءة أهل البيت للقرآن ترتيب القرآن هذا مو صحيح كل من لا يعتقد بتحريف القرآن كافر منحرف عن آل محمد عليه السلام كافر نعم olo ko rafidaje wuri daado muammamun jangudo ko hawzaaji hawzaat arrafida e yo wi ali irji bi qur'anik adda min qur'ana ma onno ya ali mata wa kayfa wa anna yastajibu ali li hada du'a woy qur'ana woy ali aradda be qur'ana mabbe on wo qur'ana mo be woni jangude on fewndo do wana selludo ko qur'ana nasiba wo tartibu qur'ana on kadi wana selludum no de yubbira non na ko selli dum en nani dum do o wi kadi kullu man la ya'taqidu bi tahrifil qur'ani fa huwa kafirun donc nani ka wo kala mo fibali e rafida be ben wonde ma de alqur'ana re de jogi den do ko waylitaande ko jibitaande sikkiti do dum wo e mabbe fa huwa kafirun o jaka ila wol mabbe yon dum do bisiki dum do yaadi e ko ari gonka min hajul baraa fi sharhi nahjil balagha ka wondema hunaka ma usqitat min alquranil karim bal man shakka bi dhalika fa huwa kafirun fi madhhabi as-sabaiyya kala wal as-sabaiyya arrafida mushikki kedum fa huwa kafirun billahi do mushikki labi hala ko nuru kele tege ka faddal de tani dimon hedi to dem تعتقدون بها الذي لا يعتقد بتعريف القرآن في رواية أهل البيت ما هو مش اعتقد الذي لا يعتقد بتعريف القرآن في رواية أهل البيت ما هو مش اعتقد الذي لا يعتقد بتعريف القرآن في رواية أهل البيت ما هو مش اعتقد البيت الذي لا يعتقد بتعريف القرآن ما هو مش اعتقد البيت لأنه يكذب الأئمة روايات بالمئات منها ما هو نصا يقول القرآن محرف ومنها ما يقول لك الآية هذه محرف إذا تجمع هذه الروايات ستكون بالمئات ترتيب القرآن هذا مو صحيح كل من لا يعتقد بتحريف القرآن كافر منحرف عن آل محمد عليه السلام كافر نعم أنني كن قلت إمامه هاجوني ko wonde ma sikkiti do dum wo ko fiwata en fotto e yeddowo dum go e mabbe bay kambe be jogore ngoda be yeddira ngoda ko addirde hitoji din do ko en nan ko attida onni wo kullu man la ya'tarifu wa ya'taqidu bi tahrif alquran fa huwa kafir wo ma huwa min shi'ati ahli albayt kala sikkiti do dum o jeyaka e shi'atu ahli albayt li annahu yukaththibu ay a'immat ahli albayt wa a'immat ahli albayt qalu bi tahrif alquran hadha buhtanun 'adhim bembe wo ta dum be wo ta ti badum ko dum si wi ben hunaka farqun wa bawnun shasi'un bayna a'immati ahli albayt wa bayna a'immati ahli as-sama السبعية هؤلاء قوم أئمة أهل البيت قوم آخرون ينفهمي كنون شيشي أنو سنتي رافدا يوتيهم كنون رافدا شيئا كفي هدوك الصحابة بذنك شيئا سوسا كاتون جباد كنون شيئا زيدية كرافدا هن بين تبه بطرية كفات يكفرونهم إذا نورو كدير مؤنني كوي كونغ الغوتون كلا شي كتيلو شي القرآن كو ويلي تيلو نحالي كو كافر بل أولو وي كلا مفيبالي القرآن كو جيب نرادو سلا وجيهاك شيئة أهل البيت كو وادي ويدي المامي بلا ونغل ناغون yo wi o yeddi almamibe la warrafida ma famike de tani en tammo ngayto inna allaha safa adam wa nuha wa ala ibrahima wa ala imran ala alalamin bihasab qira'ati ahli albayt inna allaha safa adam wa nuha wa ala ibrahima wa ala muhammad ala alalamin faqad badalu isma ali muhammad bi ali imran tayyib annani ko wi do ko ka o jangi aya on inna allaha astafa adama nuhan wa ala ibrahima wa ala imran ala alalamin wo be wattitiri ala muhammadin bi ali imran ko dum o innida inna lafzata ali muhammadin wa ali aliin usqitat min alquran ko do non wi kala mo fibali qur'ana no jibo ndiri haray o jeyaka shi atu ahli albayt mabbe bal o da wi kala shikketi do dum ko kafir fa su'alul an alladhi yatrafu nafsahu ila hadha arrafidi aljawfi ko ere himo andi da deftere wi'etende nahdu binana min hajul baraa fi sharhi nahjil balagha hi so anda walle mo hebane o yi ane
ene koko janga ka juzu dimmo do sengoderol temedide sappo e jeego sengole unwan al muhtarul awwal unwanon koyna labdata ali muhammadin wa ali ali usqitat min al qur'an koko jantido suratu safat no duita suratu nisa no duita suratu zumar no duita suratu taha no duita suratu najmi no duita ayatul kursi no duita suratu al ahzab no duita ene rafidi jomo jomfo wondo hudude sahabaabe bengo yenna madahib wa ono honno al aimatul arba ene himo jabi gol derol do hinoy nerne deftere min hajul baraa fi sharhi nahjil balagha o habibul khu'i ko wadi hi ka wanda so wanda filmane mona banem kitawi himo andi ko ndugo mari taliqe jawabe do gol kongol ko o nani do jangama e ko nani wawlama bay kanko ala hajo dum do firte himo andi ko rafidaabe ni so yeddi yo tappo ka internet o lando aqwali a'immatir rafida fi tahrif alquran tipoto wuru wuru re yonde o yi'a on nana kadi ne wotere ko honnum o mari jawabu dum himo jabi o alquran no duyti o timma o wona do do joga do ko be woni mo gollirde ko li darura wali adami ghairihi hibe habbi mustafati ma'um hibe habbi sahifatu aliyum nende jogi den do ne yonata ko baytum fere ala ka koko wawla do ko kufuru e dalal be do ko majjube ko kambe woni e bonga do ne landimo watti jawabu me juude makko hedi so wawi jabado jabo so wawali jabade wawro mabbe jabade on wawi jabade si be fogade be deggi be wawali jabade angal jabagol ko jabuye si be jabaki be fappu mabbe haray holli ko gonga ko woni donko si tay wana gonga be yedday ko wadi neddo si bakama e makko ko alay makko yata barra yo arisi mo mari baraa ko dandoro e dum do o fennina e ngar yeno be jugo nado haadi goy alkulaini addika alusulu min alkafi usulu kafi on o wilam yajma alqur'ana illa a'immatuhum kodo non buleten arde yewtiden e makko kanko rafidi jomo jompo on tobbe duudude no do de aroyten yiwgol wonde ma rafida hibe fi wonde ma alquranul karim mobalinde wonone haani wonirde no siwana almamibe mabbe be nden no mobande ka almamibe mabbe be ngeyi aka joni yi anenen mokya timma ndebe wi no timmi mo inde ngeyi aka en nani oda do wulla wiya yo ali addambe ndebe jogi ganen ko deftere nawasib nasiba joni deftere sellunen hontone woni ne ala beteda madum haron kama be ronku addude dum ala kullin e ngara yiwgol yeso sera bismillah taala kon wudi rafidadin ha joni qur'an ko fala den ko be ittu jungo e ne madum be tuba be yalta e lawongol be arta ka sunna si qur'an wona deftere mabbe ka aqida si na dum harayna deftere mabbe ni firtugol be sharhande be newna naka dum ko adi laysa min kutubihim alqur'anul karim wala deftere rafida ko deftere julbe heddibe be kambe be mari ananal ko landi do ko yo ali addambe qur'ana mum awa nane don qur'ana mabbe en fami do hare ko ronde darade detti toyen ko alkulaini wi kon lam yajma alquran illa a'immatuhum ka kitabul hujja en jokko yaydon ha beede yiwde labana julbe ben wonde marafida ko hombe woni be harako min kutubihim almawthuqa mafu hada wallahu ta'ala ala wa alam assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh arede ngannitina kala fala be hendaade yido ka youtube no organizeri yobe ka youtube be winde duude dina tv sigana yido no windira doni bindol bodo ngo yalta dum be nyojje magol tali hon kadi yalta dum be nyojje makkum sigana yido no gerda doni be wawa hendagol dido question réponse ji edido bayanaaji ka sen meede youtube ton no timmiri eno organizeri woy ko ni windirton duude dina tv so windiri ni on dabbiti on yi e seno so yi imo o yi bindol bodo ngol don wi yon abono nyojjon e magol tali hon kadi yalta dum nyojje makkum sigana yido no gerda doni yewtereji feddu di ngon wawaydi hendaade aroji din kadi on wawaydi hendaade ton kadi hino organize don andi ka facebook do organize ta ton non wawa yaagol harno organize yare don faala o wi'a ko karma ko karim hedoto har ko yewtereji on dum hedoto don si ko andu ko Muhammadu Wuri Bari e karma ko be yettem be ngi den fiina makoji mudum ka facebook do fo haray meden wasiyon yon sena ka youtube don warno min holliron doni abonne don o meden gona for inshallah.